Assalamu alaikum hettiyanko bebi en ko be Piindi TV bisimilla mon rubbindu jandeli modon weltare min dañtay kala saha huccide mon non kadi min dañir weltare odo subaka ta alarba hande ko yidon Allah wadani jam goto fo salminama inde konon manama e jettode seren be men dittake laal gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof boro solen caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyanko bebi en ko ene jeeya ko ɓuuri tentude e jayndel ɗi banggue émigration clandestine nane nder jayndel de goɗɗum woni gardiɗo ndi kuccodiral muɗum e soldeteɓe joni wonta sallahu lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe biyankoɓe on jijani gendiri le soleil jarde gardiɗo leydi ndi ne totta jungo ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni wonnoɓe walla mbiyen ancien combattant ji ɗum ɗo noon kanko gardiɗo leydi ndi ine jeeya tan e ko ganduɗa ko kañum woni o yewtide e moɓe ɗum noon ko ñalawma mo ganduɗa woni tan ko ƴetta totta banggue défense walla mbiyen banggue soldeteɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o wi oɗon budget noon o guilla hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi fayi hande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati woni duuɓi sappo e goho o wi tan ko oɗon ɗum ɗon koko ganduɗa yiyete ƴewtanda tan koko fayi yesso saabu ko to banggue koppareje temedere jettuɗa fo temedde ɗiɗi de capanɗe joyyi fawima hen woni 250% mo ganduɗa ɓeyditima e oɗon banggue ɗum ɗon noon o arti hen no fewi kanko gardiɗo leydi ndi banggue jayde le témoin ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay ɗum woni yete lawol muɗum battinigol ene tan waɗa ko ganduɗa ko kañum woni wadde oɗo ñalawma walla tan tawtorede oɗo ñalawma woni journée des armées ɗum ɗon noon ɓe mbi tan kanko gardiɗo leydi ndi kay o tawtorema ɗum e fayida te noon ɓe kaali ko ganduɗa kañum woni ɓeydogol ɓe ɓeydi woni 250% mo ganduɗa yete ɓeyditima e dow mabɓe walla tan ɓeyditima e ko ganduɗa kañum woni gueɗe mabɓe walla gartam mabɓe ɓe mbi président de la république kañum ne ha joni tan arti kono kadi kay o duwanima walla tan mbiyen o wi ɓe ganduɗa kay ko kamɓe goni dilloɓe ngal ɗon banggal yoɓe ɓuur ɓeydude darde mabɓe garen ha joni e jayde quotidien le quotidien noon ari tan ko wiide ɗum ɗo kay dani yiiɗa fudde bibje wi tan ça prend des ailes ɗum noon woni tan ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa kañum woni banggue émigration clandestine saabu ko ɓuuri ƴewtidede hen woni joni rewɓe e cukalon tokkoson ƴewtinte hen walla rewɓe sowiɓe walla ko way noon ɗeɗon gueɗe noon ɓe mbi nana ɓurta juuɗe yonti noon ummane kofo ministre de la jeunesse e tan joguiɗo banggue rewɓe ummo hen garen ha joni e jayde besbi le jour oɗo noon joɗiɗo ɓandu fo ine buuma ko tan haalde ko fayi e banggue cumaram ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe mbi kay ene muusi walla ne adda caɗele saabu ɓe mbi hitande foof ko tolne ujunnaje nogas woni dañoɓe tan ɗeɗo caɗele walla tan dañoɓe cumaram e nder leydi meɗen ɓe mbi noon ko tolne temedde ɗiɗi koɓe ganduɗa to réanimation sohlata nawede e ko way noon Racine Seck kañum ko kanko noon ko agent mo Sénélec o arti o addi tan ko ganduɗa ko kañum woni ceedantagal makko wiidemo yete kanko ko dañnoɗo kay ko fayi e tan électrocution woni tan yette ko courant masnomo ɗum ɗon noon addanimo caɗele musde o mbi noon ko noɓe gariri kadi ha tan haalde e walla tan darade saaha e liruji juppaɗi ndiyam guldam e ɓe ganduɗa woni banggue nawligo e ko way noon ɗum ɗon fof noon woni koɓe ƴewtinto saaha foof ɓe mbaɗi hen noon ko ganduɗa kañum woni losko yajgo faade tan e nder jayde besbi le jour e banggue cumaram e nder leydi meɗen garen e jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ne ari tan ko haalde banggue délit de fuite ɓe mbi tan ko gueɗe ɗe ganduɗa kay kayitaji walla ko foti yaltine ɗum ne ƴewtinda e nder leydi ndi ko wiyete sécurité de défense ne waɗa menacé ɓe garte gueɗe goɗɗe woni natal ngal jiyoton ngal oɗo ɓiɗɗo debbo kay lugguɗo koyɗe muɗum e dow oɗo suggorko ɓe mbi noon ƴewtindama e tan théâtre uji e ko way noon walla série ji dañodi joni ko banggue kay sutura e ko way noon natti dañde hen ɗum ɗon noon woni caɗele ɗe ganduɗa ne wawi addude bonande kay ne haale walla wiye ko noppi yiɗa nande woni oɗo debbo mo ganduɗa kanko ko desaɗo kono noon o wi ko suka makko tigui ñamanimo ko tolni million ngaji 9 haaɓe jeehe lawol ɗum ɗon ne nane nder jayde ndeɗo ɓe garti ha joni toon to diwan mo Bargny e ko kewi toon woni tan sukaɓe ƴettoɓe laaɗe ne jaaha ko tolne temedde ɗiɗi fayi temedde tati ɓe ganduɗa to oɗo saaha jiitaka garene jayde Walf quotidien
Walf Quotidien noon ari tan ko wiide holko saabi kay ɓe ganda kamɓe goni lulniɓe deƴƴude e gueɗe ɗe ganda kewiɗo ɓe mbi kay ko faye gueɗe Ousmane Sonko ko faye DG ko dañi toon ko waylo baylaɗo e tan gardinoɗo ko ganda kañum woni Sénat ɗum ɗon fof noon ɓe mbi lundiɓe jiiɗum mbi tek holko saabi ɗum ɗon woni namdal ngal garene jayde Vox Populi noon wi tan ko Ayib Daffé kanko noon o yiɗi no yiide tan ko ganduɗa ko kanko woni secrétaire général mo tan Sénat kono noon ɗum ko kaɗaɗo ɗum saabu nde o wi ko nde o yeehi nde o wawa wadde feere hawo yiya ɗum noon kanko tawɗo mo ganduɗa tan woni yete gardiɗo walla tan gardinaɗo to banggue gueɗe Ousmane Sonko o wi ko ɗum ɗo kay woni ko ganda musidmoto kay oɗo saaha aɓene jiilo kala noɓe mbaɗi haaɓe keeɓa ɗum grève dañnoɗo hanki secrétaire général mo SAEMS o wi noon ko temedere jettoɗa foof 70 mbaɗi suivre oɗon grève ɗum hanki wonno garene jayde Les Échos avocat ji Ousmane Sonko kamɓe noon ɓe calima tan Abdoulaye Ndiaye woni juge mo ganduɗa kañum ɓe jogori huccodirde ɗum noon woni gueɗe ɗe ganda kamɓe kay ɓe calima ɗum ɓe nanni noon ɗum ko ganduɗa kañum woni kayit mabɓe calogol Barthélémy Dias kañum tan e banggue ville mo Dakar addi konngudi wiide tan to banggue politique social kay kala ko jarani ɓe maɓe mbaɗɗum garen ha joni e jayde tribune oɗo subaka wi tan ko oɗo saaha kay gueɗe kewɗe neni ƴewtinda ne wayno ko fadata ni ɗeɗon gueɗe noon guene jeeya hen gueɗe Ousmane Sonko walla tan hollidde walla gueɗe Ousmane Sonko saabi ha yimɓe gandi ko woni hen yeeso ko ganduɗa kañum woni gouvernement o walla mbiyen tan banggue état ha joni tan ɓe garti e banggue diabète ɓe mbi noon ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e 45 to banggue diabète noon walla dañɓe diabète ma tolno e 780 millions woni 1.880 millions ngaji ɗi ganduɗa ko yimɓe dañɓe diabète e nder aduna garen ha joni e jayde stade coftal ɓalli uddata damal gayniren to banggue Bayern e Real Madrid ɓe mbi tan ko 8e de finale goto fo yiiloto oɗo saaha Jackson ɓe mbi e o mo ganduɗa woni Henri Camara Demba Ba e tan Sadio Mané kay woni ɓe ganduɗa oɗo saaha kay woni triple ji ɗi ganduɗa yete oɗo saaha kay Sénégal mataw tan ne wawi fawde ɓe guite hettiyankoɓe e biyankoɓe ɗo gudditen joni gudditen hello on noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe noon ndeweten garene hello men wongo garen tan ko ganduɗa woni gueɗe kulɓiniɗe kewode saaha foof ɗum ɗo noon ene jeeya ko l'observateur addi hande haɗen faade to banggue mo ganduɗa ko kañum woni banggue meɗen woni banggue émigration clandestine ɗum ɗon noon ɓeɓe oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa kañumne ko joguiɗo joom galle muɗum yaade walla ne wonde suka muɗum ñamani ɗum million ngaji 9 nawi ɗum e lawol te noon suuɗani ko ganduɗa kañum woni hakkude mabɓe wiya tan hankkadi hamnima dal ko PULAAR wiyata so guitte pawama e ñorgo kono yeeɓe dañama garen ha joni e ɓeɓe ganduɗa goni sukaɓe rewɓe wayoɓe no yeeyoɓe koye mumen e téléfilm uji ɗum ɗon ne l'observateur ari hen e oɗo subaka sabu hollirde tarde mumen wadde gueɗe ɗe ganda gueɗe ɗe jooɗani eko way noon ni hulɓini hande yiide tan sénégalaise eko ganduɗa kañum woni pudeur walla joom e fayida gonnoɗo e mum hande wawa darade ne waɗa gueɗe ɗe ganduɗa janggo e jaam ne wawi addande ɗum caɗele sukaɓe muɗum ne hulɓini walla debbo jooɗade ne haala konnguɗi ɗi ganduɗa ina ne wawi bonnude hakkille sukaɓe hande ne hulɓini saabu so ƴeewama ɗeɗo balɗe ɓennude debbo jooɗiɗo to banggue réseaux sociaux ji ne suuta konngudi baɗino wiide yete sukaɓe yo sukaɓe ɓe hewɓe hen jiiɗi wondude koye heccuɓe ɗumen eko way noon ɗum ne wawi bonnude hoore cukalel gorel ɗiɗon konngudi fof woni ko ganduɗa hande ina hulɓini ko yimɓe kalanno haaɗa e nder suudu oɗo haala jala totta o haala jala tappa o so yeehi ha yaltini hande e réseaux sociaux ji ina fijire tene wawi bonnude ɓesguli hande ko gueɗe ɗe ganduɗa ni kulɓini rewɓe ɓe ganda e leeɓi jibinani e leeɓi miijaki mayde e leeɓi miijaki goɗɗum en tout cas koko ganduɗa dal jiiɓima hande jiiɓima no fewi saabu saɗa miijo ni a majjat
a majjata nder miijoji ma ngaren e ko ganduɗa ko kañum woni to banggue émigration clandestine to ƴewtidama hande heccanke haali ɗum ɗo debbo mo ganduɗa jibini koye nder laana mbeɗe haala mbiɗa wiya ala assistance ala haydara ne hulɓini hande rewɓe ƴewtide sukaɓe walla ne nawa sukaɓe mumen ƴewtinanoma ɗo gorkaji mo ganduɗa ƴettino ɓiyum nanni ɗum e nder laana nawi ɗum ha ngel ɗon cukalel wasi fittandu muɗum e lawol ɗo e yara wonno gueɗe ɗe nde mbammo mataw ni fawanomo junggo kono noon ala ɗo wattidi ɗeɗon gueɗe sukaɓeɓe hande koko foti waɗede protégé te sukaɓe mbatta ɗumen protégé ko gouvernement ko ɓe ganduɗa natti mbawde jogade sukaɓe mumen yo ɓeɗon sukaɓe tette saabu cukalel kañum ala pour nadde e nder laaɗe ina nawe ɗeɗon caɗele jangol ngol ɗon ko museki kiɗon ɗum ɗon foof cukalel kañum haajum ala hen neɗɗo ƴetta cukalel ɓi sukaɓe muɗum saabu miijotoɗo joom hoore timmude mbe sikki fotani miijade ƴettude sukaɓe muɗum nanna e laana wiyane yaaha e ɗiɗon risque uji kewɗi ne ko gueɗe ɗe ganduɗa hande hulɓinima ha ɗo wawi hadde ko gouvernement noon foti ummade e gueɗe ɓaɗe ni saabu hande so sukaɓe ne mbaɗe utilisé beddaji enen mbiya yo jeelo ɗum ko gouvernement foti darade hen sukaɓe ne mbaɗe utilisé ine ligguine woni liggeyadde kattanani ɗum ko gouvernement foti darade hen sukaɓe ne mbaɗe utilisé yeyde koye mumen ɗum ko gouvernement foti darade hen wadde noon yonti gouvernement o daro e gueɗe ɓaɗe ni saabu neɗɗo noon wona a jibini ɓiye tan ko beeleɗa mbatta hen ne hulɓini so wiyama ko beeleɗa to banggue neede ɓiye needi moƴƴiri ɗum hay goto salaki ɗum kono ƴettude ɓiye ne nanna e nder laaɗe ina nawara walla neɗɗo wona debbo cowiɗo joom laana jaɓa ƴettude kalis oɗon debbo cowiɗo e risque uji gonɗi hen ɗi ganden en tout cas hulɓinima yo Allah waɗan en jaame kisal mbeɗe fada commentaire uji moɗon e plateforme o yo waɗ ko wiɗon tan ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heddonen banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall